donc Miss traditionnel mo dominare o dawi cippal donc jodo nenoda jagol juru adema de hebdema nogas ade ko juda benduti hey on enchaîne avec la Miss traditionnelle de Rabi Fulbe Ndawi Cipal jonnon aɗen jooɗi bandiraɓe keñe ngaro codon kosam ɗum noon musidɓe en mbatta gaga so wona huccude e hono ɓeɗo rewɓe fulɓe namdoɗen ɓe koɓe dawri cippal hande ko woni e ñantuwule mabɓe ɗe ko goni ɗum noon musidɗo mbeɗe ñaguima nde kalata inde ma e yettode ma e holi landa darajida ɗo inde mum e yettode mum min mbirem ko accaraki daranimo kippu ɗemminare ɗum noon accaraki emin namdoma ko dawruɗa ɗo ko holko woni dawrumi ɗo ko kosam kaɗam e kutorde ɗe faccirana en ɗum ɗum ɗo wiire ko sumalle nafar ko yonkirede ɗum ɗo ko burgal en wurwa en bujo ɗum ɗo wiire ko lahal ɗum ɗo ko hoto kuren itta nebam ɗam lahal ngal waɗat ko kosam ɗum ɗo ko mbeɗum ɗum ɗo ko nebam sirme sa yonki ha dañi ɗum ɗo a yonki ha dañi nebam keccam kayna daña nebam sirme eyyi noon tigui debbo fullo joni noon ɗum mo haftu daroɗa kuccira e renndo ngo kollaɓe ñantugal nden ɗum ñantorto cakka banni ka ko cakka ñaaƴi dime hade caweɗe ko jawe tule dadol ngol ko yuume wutte mo ɓornima wutte yuume hade ɗe mata kiis budere nde ko budere goro eyyi ɗum noon mbeɗa sikki leeri yimɓeɓe paami ɓe keeɓi hen famamuye eyyi
bele ñaaguma tan mbajoɗa renndo ngo ko fewti e needi hay soko telmeje ɗiɗi needi suka e nder galle aussi noon bandiraɓe ɓe cukalel so woni galle en foti nehaade hormo mawɓe ɓe hormo jinnaɓe ɓe sabu ɗum cukalel so nehaaki ala ɗo wawi wonde sabu ɗum ko needi woni fof sa nehaaki ala fof ɗo mbawɗa wonde eyi ɗum noon seydi acca ko allah sohna acca biyen Boulay Sarr min nooriniɗo ceenen laaɓe eyi Boulay Sarr Allah jarama a jarama kalana en annene ko dawruɗa hande ko jiimi yeeso ma koɗo ne jooɗi baccirana en ɗum gueɗel hen foof renndo ngo anda hol nafoore muɗum min ko pullodiro e cippo gaddum ɗo ko kosam ɗum ɗo ko kosam kaaɗam wondere en ko horde ɗum ɗo ko beɗu ɗum ɗo ko burgal eyi e lahal ngal ko waɗi kosam ko lahal ngal holi e leede ko lahal eyi lahal cippirgal eyi jaɓanen ñantugal ma ngal kaftoɗa daroɗa kuccira e renndo ngo mbaɗana yimɓe facciro ñantugal ma ngal guila ɗo ko cosaan eɗo ɓorni wurte baye aɗa wakki lefol sañade ɗum ɗo ko cakke ñaƴitimi kandi ɗiɗɗe fof aɗa wawi jawe kaalis a wudere sañade goro paɗe le ko paɗe mukke eyi ɗum noon mbeɗe sikki renndo ngo faami ñantugal ngal guila ɗo ha less eyi présente miɗo henne ko ceenel ɗum noon kettoɗon konngol ngol konngol ngol ngol wiyete ko ngol innira ko ceenel halayɓe ɗum noon ceenel hanki e daari mawɓe mi nani e nder Fuuta nde muudo horma hela cabato finni tufde demet kufi owni mbeelu sattini ndiyam wona jawdi wona aade ko telli fof fel ruttito eɗam gurdam nde mawɓe kaaɓi dari e habtade pelliti e galle kala subta sagataɓe kirdi dajjode tacciri kufi firiga ha salatu omre looti caɓato wemba dogi hoɗorde ɓiɓɓe e rewɓe jeccitaaki woppi jawdi ruccitaaki sagataɓe nduusi hamme ha hoore weenu duttiti gurel juude dabbango mbaadi ha mofti ngekki cincuma aɗa woni hakkunde dongal e wuttu feere innirma ceenel e halayɓe inde leñol joftinma ceenel hanki e daari mawɓe men mi nani koɗo jammi jama e jammi alpha jammi jurbel e caski mamadou halima yallirde bambi e sagataɓe kala feere pewjunoɗo ko ɗon gawri woggeteno condi walte ko ɗon katti e ceple karletono ko ɗon beeli e ñorɗe cañetono ko ɗon condi fetel yerwetono ko ɗon kapsum e mogin morletono ko ɗon boloŋaji dujƴanno ha weeta deƴƴani ko ɗon sagataɓe hakkude piyamɗe jayyotono golle mumen e wolde janggo so dawi ceenel hanki e daare mawɓe mi nani ko beelel banna e beelel luugel ko beelel kade e beelel cengel ngoni beeli jolirde yontaɓe ma ƴeew hay tuubako nde jiimi en tawi ɓesgu sarita moɓɗe sattiti ko karwal ma fitti waɗi kanda juurode laaɗe jiwoje mum on jarama bandiraɓe mone mum fof inde mum e yettode mum debbo hen gorko hen e suka hen mawɗo hen bisimillah
ɓiɓɓe fulɓe notoɗe bolle puyɗe jeeɓoɗe kene funto fulɓe puykine kene ɓamta fulɓe ɓattoɗe añɓe fulɓe teskoɗe koɓe hisɓe gañgo hoto jejjite koɓe bolle puyɗe hoto joftoɗe ɓiɓɓe fulɓe notoɗe faaro fulɓe pandine mawɓe hanki pandini ɓesgu hande parnoɗe kene ɓesgu hande parnoɗe kene funto fulɓe jejjite gonga kami suka jaafoɗe windigollo jumol ko Seydou Nourou Dia gandiraɗo Babagal. I see you, I feel you, that is how I know you. Go on. Across the distance and spaces between us, you have come to show you. That is how I know you. Go on. Across the distance and spaces between us, you have come to show you. Donc, c'est la Miss moderne de Toifolaire. Elle s'appelle Aïcha Toudia. Le public applaudissait fort pour Aïcha Toudia. Donc, ce qu'elle a osé faire, il y a un minimum de ses compagnons qui osent le faire. Donc, c'est un courage. Il faut saluer le courage d'Aïcha Toudia. Hey, Aïcha Tou, une âme de Mancède. Hewata. Voilà, recommand. Guedel Gotil, Manceda. Yimɓe ɓe ganduɗa ene ko onon jadata duuɓi a faami holko basiɗa ene sukaɓe hande ɓe jadata e duuɓi koɓe foti wadde e nder galleji mabɓe basito mon tan yon timmi jangon hande jangdon fof ko oɗon monde sa janggani ala ko gonda caggal tan jarata donc neɗɗo ko anda ɓeydene so tawi a janggani e oɗo aduna hande ko caggal jarata ko jangde woni afongalu kala mo janggani wawa hande wonde lomto e nder gali mumen voilà a jaramo minenne min ɓeyditoro seeɗa e ko kalɗa ko eyyi andene jimi ko kalna kam indema e hol kippumo daraniɗa adi ko fof mi salmini yimɓe mum e yettode muɗum min mbiten ko Kumba ƴettiren ko Guise mi salmini jury jooɗiɗɗoɗi mi salmini public ƴewoɓe ɓe mi salmini groupe Valence garinimi ɗo henne ko kippu Valence. Donc elle s'appelle Kumba Guise, elle est là pour le troupe de Valence. Elle salue le jury, donc Kumba Guise salmini on. Elle salue le public, Kumba Guise salmini on. Voilà, elle fait la fierté de ses parents, la fierté de tous les clubs de Valence. Alors Kumba Guise, mi namdoma gueɗel gotel annene holko basitoɗa e suka debbo mo ganduɗa ene yalta galle mumen ha futuro benna tawartani neɗɗo futuro fotan tawdem galle jenen futuro foti tawdem hanko galle moɗon futuro ɓenni sa yiɗi jaaha hayso gueƴe arti garta caggina hiɗani. merci Kumba a jarama. Voilà onon sukaɓe ganduɗa so tawi a ñakima jinnaɓe ma ka jalto aɗa yaha terrain aɗa yeewoy tournement ji pelle ko dañƴa e ko donkuɗa foof quand même so futuro ewnama ya raw aɗa woni nder galle Mama,
badela